Yarata o yii ko enen e Madidi wonno ɗo, kankadi o yalti jooni, te ɗon anndi télé on, hiɗon anndi e plateau on ko fii woni comédien, woni artiste, woni annda hoore ma mo kala ko watta kon, ko ɗum ɗon yaaten e mum, walla ko ɗum ɗon kadi yaaditen e on tigi, te ɗen anndi vraiment ko noon yaarata. Rendez-vous makko on ko le 26, woodi kadi naata ɓe ɗo jooni jooni kadi, ɓe ɗon kadi, an kamɓe kadi ɓe wooday ko ɓe wolana. Hiɗen anndi noon suudu noon, ko suudu anndaandu, suudu ndu ɓe anndi fii mum. Mais noon, ndun suudu ɗon e hannde na gootu wonta. Hannde no woodi piiji buy ɗi mi duwa fellugol ɗo. Piiji buy ɗi mi duwa fellugol ɗo, hilan anndi fii majji. A faami ka? Non, non, anndi woɓɓe ko hettefaaɓe. Min, surtout ma ɓe inteɓe Souleymanaɓe. Min ɓe welataala few. Inteɓe Souleymanaɓe ɓe welataala. Ɗa inna ay Ba en, ay Ousmane en, Lamine en, min ko ɓe weltala. Han? Walla Wuuri en, sa à moins. Han? Walla Ɓooyi en. Kono annda hoore ma, e annda hoore ma hara piiji ɗi ɓe faama piiji ɗi. Non, min ɗum ɗo weltalan quoi. C'est pas ça, hein? Ok. Sen iwi ɗon, nde wayi annda hoore ma, e wolagol annda hoore ma, ɗe nganndi ko woni feƴƴugol kon, ni Lagine. Ɗe nganndi Lagine, no woni ko woni feƴƴugol kon. Ko e wakkilo, annden vraiment, ɓooy ma juuti, koko min hooteten. Ɓooy ma juuti kadi, ko min hannde ɓeyde kon leggal ko ɓooye noora o, mba wontata noora, haray ko noon invité men ɓen hewti ɗo. Mi accita patron on tawi wuro, te ɗon anndi ko noon yaada. Min na wawi, Prési, no wayi ɗon e jam? Woy jam tun, DJ Lamzo. Ne welde? Yettude Allah e ɗon e jam. Ok. Haray ko noon yaarata, piiji ɗin ko noon yaarata, habo Prési, te ɗa anndi ko ma piiji ɗin waɗe haa soke, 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 soke haa moƴƴa, te ko noon yaarata. Sen iwi ɗon, min noon, ɗon anndi, min DJ Lamzo, no woori annda hoore ma, no woori woɓɓe goo si mi yii ɓe, haray la weltino, woɓɓe goo si mi yii ɓe, haray la moni seeɗa. Surtout ma noon, anndi goɗɗo si weyi haa njanɗi, ka moto on tigi. Parce que si wonen ko, surtout ma noon ko yaade o piyay quoi, haray ko noon yaarata. Si c'est bon, après mayn, naaden invité ɓen, te ɗon anndi, hannde kadi ko hannde, hanki kadi ko hanki. Gara Lami, hannde mi ndaarataama koy. Hannde ko yiɗaa lan ɗo, yiɗaa ko caméra ni juste. Ok. Voilà, mi accita Prési, waawa hiwrogol. Min accita ma hiwroɗaa. No wayi hiɗa e jam? Woy jam tun, DJ Lamzo. No wayi no golleeji? A yettude Allah nani. O hewte e jam? Mi hewte e jam, alhamdulillah. Ok, mi accita ma hiwroɗaa. Ok, haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko min Prési, ɓooy jibinande Kundara Termese. E wawi ɗo hewde ɗo, miɗo hiwro ma an DJ Lamzo. Miɗo hiwro Jama TV fof. E miɗo hiwro kadi communauté Guinée wonɓe Dakar ɗo ɓen fof. Ɓe alaa ɗo fof, miɗo hiwro ɗum, weltano ɗum. Lanndo jam muɗum, torano ɗum jam. E haray minen kadi ka min hikkori toon ko jam tun min accata toon, min hewti ɗo e jam. Ok, haray o nani ko kamɓe woni Prési Ɓooyi Dunduuji jibinande Kundara Termese. Ko kanko haray hewtiri ɗen anndi noon vraiment ɓe wowi hotugol ɗo, mais noon huunde kala e mission mum, huunde kala e yaadigal mum, huunde kala e ñalande kala e gonko ɓe inta ko ñalande kala e ñande mum. Ɗum ɗon ko laamu ngu jeyi ɗum ɗon. Haray mi arta ka deuxième invité on, mina assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi, DJ. No wayi hiɗon e jam? Jam tun, alhamdulillah. Haray ɗo wawi ɓadde ko on janga walla ko amen ɗo ko Ko no anndi sa wede Jama TV ɗo haray piiji ɗin a faamay ɗon. Awa, awa, ok, alaa problème. Yoɓe koyɗe waɗon haa moƴƴa, min accita on hiwro ɗon. Ah, d'accord, merci beaucoup. Haray ko Mamadou Lamine, mi salminiima, mi salmini Prési on ɗo. Mi salmini kadi wonɓe ɓe ndaarude Jama TV fof, kala ka ɓe waawi hikkorde, communauté guinéen e sénégalais on fof. Haray eɗen salmini ɓe, hiɗen jarni fof e différents groupe aji ɗin e nokkureeji ɗin ka wona ɗon, ka jama on jentiti en ɗon fof, haray eɗen jarni ɓe, eɗen inna ɓe kadi bienvenue, hoɓe jentito en, hiɗen ari programme ji kesi goɗɗi goo, inchallah. Ok, haray o nani ko kamɓe, Lamine Touré Ley Konen, te ɗon anndi Ley Konen, ɗum ko Kundara, Kundara Termese, haa ɗon e Ley Konen, te ɗon anndi noon piiji ɗi no waɗi piiji. A nani ko ɓe inni kon, ɓe inni o huunde kala, huunde kala, huunde kala no ɗe ardi noon no yaarete. Te hannde noon ko ardi kon ɗo, ko guɓe ɗen e conndi ndin, ko ma tenndi ɗen haa laaɓa. Mo kala annda ko honɗum tippi, walla ko honɗum fewndi, e ko honto wona e heede, e ko mo kala annda ko honɗum watta hebilo ɗo. Parce que no ɗe, ɓe waɗa ɗum coup d'état on, ɓe acca ɗum coup d'état on, ɓe waɗata yimɓe ɓen ko honɗum e coup d'état. E yo jama on anndi noon. Way, Gara Lamine, hannde mi yii koyngal ma ɗo, parce que Jama TV jooni, ɗum jooni woni suudu ma. Hannde No woniri, ko no woniri, no woniri. Jooni Jama TV woni suudu ma quoi. Mi annda haɗa, koyngal ma ko honɗum e Jama TV. Way ko no woniri, Jama TV ɗo, haray ɗo ko suudu amen woni ɗo, ko yimɓe amen woni ɗo. Donc, si min ari ɗo, haray min iw ka amen, min ari ka amen. Si min ari ɗo kadi toujours, haray ko welo welo, kanko e responsable on ɗo, min yewtay ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, yaajuɗo ɓernde, ko adii kon taw hiɗa weltanii mo, kanko Wuuri. Giɗo Jamaa, haray ɗa weltanii mo. Wuuri. Haray min ɓooyi rewde ɗo, kono huunde kala e si faanditike ko faanti wo, ko ɓerɗum ɗo yewtete fewndo on saa'i ɗon. Haray min ɓooyi ɗo arde e programme ji goɗɗi goo feƴƴunooɗi ɗin ɗon kadi yawti e jam. Haray weltanike kadi wawnooɓe ɓen nootagol e ɗin noddaanduuji ɗi wonnoɗen noddude ɗon. E weltanike ɓe, e jarnii ɓe. Haray ngol laawol hannde on ɗo non, ko addi men ɗo ko programme fii situation football. Ko tawata hiɗen fewndini ɗo e senngo deuxième édition on ka association ressortissant Jamaa Termese jooɗorɓe Sénégal ɗo. Hollugol non Jamaa Termese yaltuɓe ɓen e Jamaa Guinée en ɓe yaltuɓe ɓen fof kadi hollugol ɓe honto men iwri, honto men faandi, honto kadi woni ko men fokkitiri. Ko ɗum woni ko addi men ɗo hannde. Ok. Haray on nani, no woodi ko addi ɓe ɗo, enen fof eɗen anndi vraiment ko honɗum addi ɓe ɗo. Mais hannde hannde, min si mi ñaami ñiiri, goɗɗo defi, a defi, oɗo defi, ko defuɗaa kon, ko ɗum wata ñaamgol, annda vraiment no waɗi normal. Awa kamɓe kadi ko kamɓe waɗi waajal, ko kamɓe kadi waten haalangol en, ko honɗum e mum yaaten, annden e ko honto e honto tippuɗen, e ko honto invité ji ɗi mo kala, honto immagol ara, e ko honno e honno duwa yargol toon, jama on kadi waawa convaincre e ɗum ɗon kadi immo yaha kadi tawa kadi ko ɗum ɗon. Tilan anndi kon kala ko ɗowta kon fof, inchallah, so a immi ka a yehi, a amaali a yehi, a tawa kadi ko noon, no wonira noon fof ko noon. Wonaa ingo ko wolugo fii ko télé jooɗa, walla hara ko wolugo fii convaincre fii yo jama o immo yaha. Hiɗen anndi ko feƴƴunoo kon. Stade wanno, enen fof ɓe immi no yawɗen stade, tawɗen vraiment ko noon yaari. Hikka kadi fuɗɗike. Si inchallah kala ko wowla ɗo kadi, fof kadi annde kadi vraiment ko noon woniri. Haray, Prési Boy, mi yii on, teɗen anndi rowani e waɗi tournoi on. Affaire on waɗa, waɗi haa feƴƴi, hikka kadi waɗaama haa hewti moggo ko lannata. Ok, hannde noon, teɗen anndi, les ressortissants Termese jooni heɓi doole. Te jooni, ɗum ɗon yaaji, yaaji. Hannde ko honno waawata wolangol communauté Termese on? Oui, ok, DJ Lamzo. Haray pour toujours, kono Lamine Touré yewtiri noon. Ko sabu ɗum ɗo woni ko ɓanni men ɗo hannde. On koyno ko min ɓooyi arde ɗo, kono anndi laawol kala e njooɓa mum. Hannde kadi ko fii final ngal woni ko min yooɓii ɗo. Haray ko mi waawata wiide jamaa Termese, jamaa Koundara on, e jamaa wonɓe Dakar ɗo fof, Fulɓe Fuuta, Senegal en fof, hannde ko huunde wootere, ko neene gooto, baaba gooto. E Allah waɗi final ngal jowaama haa, e tournoi on jowaama haa hewtaama final. Haray final on ko e o dimanche wonɗo arde ɗo, si Allah jaɓi, kala mo Allah tawni, yo Allah tawnu en. Haray kadi ko honto woni waɗde? E ko terrain on Guédiawaye. Guédiawaye. Eyi, terrain on Guédiawaye woni waɗde. E haray miɗo tori jamaa on fof, miɗen holliti jamaa on fof, kala kadi mo hollaaki, miɗen tori mo yaafuye. Haray ko dimanche aroowo ɗo, si Allah jaɓi, terrain Njaren Guédiawaye. Haray meɗen habbi communauté guinéen on fof, meɗen habbi sénégalais on fof, meɗen habbi jamaa on fof. Weyi werni ɓe weltora ɓe, inchallah. Ok. Haray on nani ko président woni kon, te on anndi, e huunde fof no e huunde, mais noon affaire on koye dimanche, woni le 27, Guédiawaye. Enen fof eɗen anndi Guédiawaye, ko arrêt DRT on ko haaji ɗon, so a hawti ɗon, kala ko landiɗa stade Njaren Guédiawaye, ɓe hollete ɗum ko le 27, ko final watta le 27, kono noon en aray kadi final on ko honno duwa yaarugol, ko homɓe mo duwa fottugo première e deuxième on fof, ɗum ɗon fof wolte, hiɗon anndi fii ɗum ɗon. Ok, Grand Lamine, hikka noon mi yii final on. Jama on waɗde wañal, so a ndaari wona Gabon en, so a ndaari wona annda hoore ma wona Conakry, ko men, surtout ma noon ko men yimɓe no waɗde waajal, waajal. Ko honɗum yiiɗa e ɗum ɗon? Way, way, DJ Lamzo, a anndi programme ko men jokki ɗo kon. Ko programme mo anndanɗaa hoore ma, ko programme mottindirayɗo jama. Nde men fuɗɗotono, hari affaire on ino wondi e tampere seeɗa. Buy kadi sikkitotono hara peut-être ko samakala woni ko men jokki ɗo kono. Haray ne yawno ha mutoyi tawi wona samakala men jokki, haray ko fii ballon men iminiri, kono anndi ko sport e social. Donc no anndi kala ka social bokki wo tawata hara yimɓe heewɓe heɓi sattendeeji e mum. Kono haray menen men basoraaki tun pour ballon on tun. Juste woni e nokku on, ma kadi men nanay kadi buy kadi informé men hara no heɓi sattendeeji nokku goo, ɓay ɗum ñakata, tagaaɗo tan kada wuuri. A heɓay sattende, a habbi kadi sattende, mo wonduɗaa kadi heɓay ɗum ɗon. Kono haray juste menen si men arti ka groupe sport ton, si ɗum ɗon ari, men accitay fii ballon on, men haala fii social pour wallitagol on ɗon. Fii wallitagol on tigi. E piiji heewɗi, comme men daroto fii mum, ko ɗum buy anndi kadi tigi tigi o wona e samakala ɗo woni ko men jokki. Haray rowani men waɗno premier édition on. E a yahuno ka stade ton, yiwɗa anndi DJ Lamzo gila men fuɗɗi premier ouverture on, a ɗowtuno men e programme on haa final ngal woni ko joua stade Iba Mar. Awa hikka noon, Deuxième édition on, ɓay tagaaɗo kay tan kaɗa wuuri, haray hiɗa ɓuri, hiɗa waɗi tamaw toujours, sa waɗi ɗum ɗo, haray ko yeeso wonɗa yaade, na ya yiltor ɓaawo. Wona yiltor ɓaawo. Haray rowani ka aran ɗum ɗon, e moƴƴuno jama fof kadi wi men ko noon tigi wonno, ko faalira. Haray ngol laawol ɗo noon ɓuray ka rowani ɗon, ɓay ko hikka woni ɗimmun ɗum. Donc, haa jooni no faamirɗa noon, no mi wowi innirde ɗo noon, ko Prési Ɓooy woni président fédération on haa jooni, depuis ka première édition haa deuxième édition arti ɗo. Miɗo tanƴini noon ɗo, ɓe continue wonugol e nokku on, parce que a anndi, e wona commentaire rek. Wona commentaire. Wona commentaire tun pour wowlugol fii no welira. Fii no welira. Neɗɗo si hawri hiɗa gayni, mi taƴal maɗa kan, sa yiɗi fuɗɗike haala kan, ko ni mi woli. Min wona commentaire, annda hoore ma e wowle ɗum, fii ko annda hoore ma watta. Merci. Voilà, ko ɗum, haray juste kala ko wowɗen arde ɗo wowlen, yehe waɗen information ji ɗin, jama on kadi si ɓe ari ɓe taway ko noon. Haray ko ɗum no waɗi ɗum, ko barke Allah e président fédération on, parce que sa woni e nokku a laminaama président fédération ka neuf district woni. E kawtal ɓe anndanɗa hoore ma bimbi e kikiɗe senta on, a ƴetti yimɓe fof a fotindini, a ndaaraali pour innugol oɗo menen ɓay o ka hoɗo amen kam jeeya ɗon. O district ɗo ɓay équipe amen on jooɗike jooni on mi ñoobu juuɗɗen. A tawi ko yettude Allah, haray ngol laawol ɗo ko kamɓe wonno champion on rowani, kamɓe ƴettuno coupe on, ka hoɗo maɓɓe ka o jeeya ɗon. Mais ngol laawol ɗo ko premier tour ɓe jooɗi kamɓe leykone fof. Haray kanko. Ika mi annda sina président accide juuɗe mum, est-ce que, non, président accita, a anndi Allah no yiɗi fof. Eyyi, kono a anndi, toujours situation ji ɗin ɗi yahay haa laawol. Parce que sikkanooɓe lumbitaaɓe fof ɓe lumbaali. Merci. Comme rowani, ɓe ƴettuno coupe on. Awa hikka noon, ka premier tour ko ɗon ɓe jooɗi kamɓe leykone fof. Ka o jeeya ɗon e ka mi jeeya ɗon, ɓe fof ko law équipe aji ɗi jooɗi. Jooni noon, an ka jeeyaɗa ɗon, an kadi jooɗɗon law. Min jooɗi law. Jooni noon enen tato fof eɗa jeeya Koosi, mo jeeya Termese, la jeeya leykone. Équipe aji men ɗi fof ko law jooɗi, premier tour. Jooni noon si o ndaarino pour innugol ɓay équipe maɓɓe on jooɗike, o ñobba e juuɗe makko ɗen, o inna o accida e yimɓe ɓen e programme o yahataano. Kono juste ndaaro équipe maɓɓe on jooɗike law, kanko na pour équipe Termese addi mo toon, na pour leykonen kam jeeya ɗon, na pour Koosi, na pour Lambangol, na pour Kubiya, na pour Nandumba, na pour Hamdallahi, na pour Botomeli, na fii yiɗa. Ko ɗi district ji ɗo laama Termese, neuf district mi konti ɗo. Kono o wakkili kadi o wi enen na fii équipe gooto addi en ɗo, ko fii sous-préfecture on fof. Wakkiloɗen kadi ko ɗum wakkilaare nde yeehi haa tigi tigi on organisation on, machallah, no yawde normal. Kamɓe tigi mi nani ɓe wowla huunde, ɓe inni kamɓe équipe aji ɗin, ɓe forana e gooto. Hay gooto ɓe wonana. Ko honno ɓe wonani? Ko fii kala adduɗo respect o, fair play ko ballon o, ko oɗon ɓe wonani. Parce que ko honno ɓuri ballon, ko honno ko teddungal ngal. Ko noon tigi woniri. Enen fof e yiino balleji ɗin feƴƴi noon haa hannde hewti ɗo. Haray si c'est bon taw, Régie, yaafoɗa accitinaɗa ligne on seeɗa. Ligne on seeɗa, parce que no woodi annda hoore ma, ɗum ɗon wona kamɓe tun, no woodi annda hoore ma, e hiɓe ɗuuɗi, mais noon no woodi balaɗe ngara question ji goo, woode woɓɓe ko naati noddi, e ɓe wola. Min no woodi question ji mbiɗa annda hoore ma ɗi duwa woleede hannde, mais noon bala no woodi kadi woodi woɓɓe ko naata nodda, haray o nodda e men ko 78 116 82 38, 78 116 82 38. Parce que eɗen ɓerke hannde, min nani, délégation ji ɗin immike hewti, ko homɓe hewti ɗum ɗon gara Lamine? Way ko noon woniri, a anndi rawani haray wano no faamirɗa noon, min wanno ɗo programme fii addugol ɗo maire Termese on. Haray ɓe arno ɗo kamɓe troisième vice maire on e hooreejo ka jeunesse, kanko oncle Mamadou Koosi, ɓe wawno hewtirde on nokku ɗo. Awa ɓay toujours no mi wiiruma naane noon, haray meɗen yiɗi ɓeydaade. Min nima kadi toujours ɓe ka organisation, e a yiɗi a balde, min waɗi ɗo émission. E ɓay koye amen secrétariat windayɓe ɓen. Kanko Sellu Kewer, Saliou Yangu, ke ɓe arno ɗo, ɓe yewti ɗo yewtereeji labaaɗi ɗin kadi, saka jama on faami ko pay koye marɓe hakkillaaji, annduɓe kadi ko gasta. Wallahi. Awa haa jooni no faamirɗa noon, toujours tagaɗa yiɗi ɓeydagol tun. Ko ɓen ɗon men adduno rowani, kono ngol laawol ɗo noon, ngol laawol ɗo programme ji ɗin hino ɓeyditi moƴƴa noon. Hino ɓeyditi moƴƴa, moƴƴa. Eyyi, organisation no ƴetti ɗo engagement ji njani, fii min waɗi ɗo invitation pour mairie Koundara on ton, ancien maire on e délégation spéciale, parce que pour l'instant, sous-préfecture e préfecture ji ɗin fof, haray ko délégation spéciale woni remplaçant mairie ji ɗin. Ko ɓen ɗo woni mairie ji ɗin pour l'instant. Haray min waɗanno ɓe lettre invitation, e kanko délégation spéciale on, e wonɗo on maire pour l'instant Termese ton, Alseni Balde. Alseni Balde. E sous-préfet on, Bazoka, min waɗanno ɓe lettre invitation ji. E jeunesse Termese on ɗon, commerçant ɓen fof, min waɗanno ɓe. Haray Gingan kadi ko sous-préfecture kawtaljo Termese jeyaaɗo ka préfecture Koundara. Haray ɓen ɗon noon, kamɓe Termese woni jour de final ngal, ɓen kadi min waɗanno ɓe ton lettre invitation ji ka délégation spéciale maɓɓe ton. Wano non haa Yukunku, haa Kundara. Haray non men winduno ɗo, kono ene jama on no waɗi prêt, moƴƴa non, moƴƴa non. Ok. Ngol laawol ɗo fii nootagol men ga. Ok. Jooni non, est-ce que no woni ɓee ɗon fof ɓe mini délégation ji ɓe hewtii ɗo ou bien ko woodi hewtuɓe, woodi ɓe hewtaali? Woyi ko non woniri, a anndi occupation no jaggi yimɓe ɓe moƴƴa moƴƴa, haray buya maɓɓe ko préparation on, hiɓe préparation même hanki ko ɗum ɓe wonno waɗde réunion ka commune Termese ɗon, ɓe waɗiri noon réunion ka commune Kundara ton. Haray hiɓe e fii laawol ngol, kono préparation on ko gila ka jemma ɗo, yaltugol ton on ko wonata ko gila hannde jemma ɗo, haa janngo bimbi, o haa faɗɗi janngo haray programme ji ɗin no areede, parce que kadi lettre invitation ji ɗin hewtoyno ka commune e département de Salémata. Salémata. Anndi Salémata ɗon ko nder Sénégal, kono ko département laamiiɗo, commune ji wano commune Darou Salam, wano commune on e ɗo Kevoy, wano commune Dakateli on, comme ɗin ɗon fof ko Salémata laamiiɓe, haray men ƴettuno ɗo kadi lettre invitation ji, men jonni e Aliou Confiance won ɗon gollude ka radio communautaire Salémata FM, o naɓi o jonnoyi ɓe toon, haray miɗo tanƴini ni programme ji njani kadi e senngo Sénégal ka frontière ɗon. Ɓe waɗi programme argol. Mi anndi mi aray ɗo toujours mi innama si président ɓoy nodditi na pour innugol tun. Ɗum ɗo kono si yehi haa ɓe humpitama tun, haray ko nodditi tun, ɓe etoto, ɓe rewa rewde ɗin fof pour nootagol ko noddi kon. Parce que, bon, ɗi ɗi nder ton e sifataako ɗi, kono a faamiray noon. Ok. Haray on nani no wolira noon, hannde ɗe nganndi enen kadi piiji ɗi wona piiji. Mais so a waɗi première fois moƴƴi, deuxième fois hara heɓi dammugal no feƴƴira, addoya ɓe kadi heddiɓe. Awa ko huunde fof ko première fois moƴƴi. Ɓe waɗno première fois, ɓe waɗi final on. Maire on immi ari, tawi assisi, ɓe tawi wona ko ɓe sikkuno ɓinde, wata ɓe aru, wata ɓe aru. Wona ɗum ɓe tawi. Ɓe ari, ɓe tolna, ɓe jonna, ɓe jarna, ɓe weltana, ɓe immi kadi, ɓe hotti e dow jam kadi, ɓe waɗi kadi message, ɓe inni ɓe weltike. Hannde janngo, si woni goɗɗo, ɓe watti kadi goɗɗo goo, ɓe kala noddita, nodda toon immoto ara. Parce que haray ɓe anndi vraiment wona sama kala addunooɓe, ɓe ari, ɓe weltana, ɓe hooti, kamɓe ka kala ɗo kadi haray no hiɗi nden nokkuure ɗon, walla no hiɗi nden huunde ɗon, walla no hiɗi ngal teddungal ɗon. Haray Prési Boy, hannde o moƴƴini Lacoste ji, o moƴƴini dolkoy, mais dolkaaji no manki, yimɓe no lanndaade fii ɗum ɗo, ko honɗum waɗi affaire manki, ko haray ko yimɓe ɓen ɗuuɗi, walla ko honɗum waɗata ɗum ɗo? So kono Lacoste ji wiirɗa noon, e ka wallu Lacoste ji ɗon, a anndi rowani nombre ko min ƴettunoo kon, ko ɗum min moƴƴini hikka kadi. Miɗen tanƴininoo noon, koyɗo yonay. Kono anndi ɓay affaire on, gonga maɓɓe, a ƴettiray kon no a sikkira, yara hara na no sikkira. Mais noon anndi hikka si rowani si waɗi tato, hikka sa hiɗa ɗo e ɓeydugol haa wa ɓeyda nayo haa njowa haa njeego ka. Eyi, si, ko noon woniri. Kono noon, ɓe moƴƴinno ko min moƴƴinno rowani kon, ko on nombre min moƴƴinno hikka kadi. Kono Allah waɗi, na no min sikkirno, no yaawi lannude. Commande ji ɗi fof lannino, kono noon min nattini kadi. Mais noon, est-ce que kadi woodi ɓe faalaaɓe heen goɗɗo, parce que min buyno noddude men, ina men Lacoste ji ɗin, walla drapeau ji, walla keppeeji ɗin, est-ce que ni si woni feƴƴi wona hannde haa janngo jam on kadi, so, est-ce que o waawa ɓeydugol fii ɗum noon, fii woɓɓe ko ɓe henndaaki ɓe henndo? No ni ko e ɗum mi woni ni, si ko sago amen janngo, e Lacoste o yaltay. Lacoste ji ɗi yaltay. Hakkunde ɗo e ɗum, min ɗuuɗuɓe e hoore mum no noddude lan ɗo. Hay wa galle amen ɗe hoore mum anndi sa waɗi huunde nde lelli, a jonnay kawte ɗen. Kawte ɗen taw. Acca taw galle ma ɗen. Ko ɗum ɗon senndoore, noon senndirten. Minen galle amen ɗo noonira min e hoore an. Minen membre on fof mo bey amen sooduno taw kepi e wutte jogiti. Kono min kepi an e wutte an o lamino ɗo moƴƴanan. Hay ɗum naatoyaani ka suudu an. Ka oto an ka mi yahata ɗo yimɓe jaɓi. E kono ko yettude Allah. Minen galle amen ɗen heɓaani taw, kono noon meɗen fodi ɓe. Si yalti janngo, mi waawa ɓe jonnude, min jonna hedditiiɓe fof heɓay si Allah jaɓi. Ok. Voilà, haray on nani, yo jama on, gila janngo ɓe contacti, numéro ji wonɗi ɗon ɗin, o waawa hennde ko Lacoste ji ɗin, hara ɗi goɗɗi goɗɗi yalti, mo kala waawi, parce que buyno noddude kaasa inna a, heɓi, woɓɓe heɓi, woɓɓe heɓaali, woɓɓe heɓi, woɓɓe heɓaali. Haray ko noon, sen iwi ɗon kadi, ɗe wawi salmugo annda hoore ma kala no jooɗi, no kondi ɗum darde, Jama TV, teɗen anndi, Jama TV ko fii fof, Jama TV accaali hay gooto. Sen iwi ɗon salminen Grand Alpha Ba Dugun Tunni, haray minen invituma ko final Termese on, dimanche arowo ɗo, Guédiawaye watta, en stade Ndiarème, Guédiawaye watta, haray ɗon men noddituma ɗon, hisa hiɗa anndi kadi ko feƴƴuno ko kadi a arno. Mais hikka kadi noon, meɗen yiɗi a ardu e délégation Mali on, teɗen anndi Mali e Koundara ko gaɗa e gani, ko neene gooto, baaba gooto, hay gus wata wongol hakkunde men. Ok, Grand Lamine Touré, mi ara. Sa ndaari hannde, piiji ɗin, e nani, ɗum ɗo noon yargol noon. Ko honno annda hoore ma, hiɗon ɗuuɗi de sottinande Termes on. Ko wona homɓe homɓe annda hoore ma vraiment hino e nder équipe on? Hino e nder sottinande Termes on. Sottinande Termes on, min hay milan tawa, mais wonɓe, worɓe ɓen haa final on hewti ɗo, créé nde nokku nde annda hoore ma fii o ballon. A lanndi ka lanndal marngal importance, haray toujours no faamirɗen noon, no nanirten noon, e no anndirɗen noon, Termes ko neuf district woni ko laami. Haray on neuf district noon, kala district no mari deux walla trois walla quatre personnes wonɓe ka organisation. Wonɓe e nder organisation o. Ko ɗum waɗi hikka wano nde lakosi ɗi winnda ɗo, ɓay toujours haray no mi innirma nan noon ko ɓeydagol. Min ndaaruno chaque district, neɗɗo maɓɓe wonɗo ka organisation, jonna ɗon 10, e kepiiji mum, kono ko tinna tinna tawi lannino no faamirɗa ɗo ni. Ɗum ɗon, tawi toujours anndi solution ji ɗin, kono yarata noon, ko noon solution ji ɗin kontinta heɓorgol ngol noon. Awa kadi jama on tigi tigi on hino dari moƴƴa fii wallitagol ngol laawol ɗo, ɓuri ka wonnoo ɗo rowani fii nootagol ngol, sabuna, alhamdulillah, yettude Allah quoi, organisation on. Ok. Mais noon, est-ce que kadi wona hikka kadi no mi yirno no rowani wallum sécurité on? Est-ce que mi waawa yiigo heen hikka wallum sécurité on? E wallum annda hoore ma tawa ko état on immini sécurité addi, est-ce que ko honno affaire o yarata? Kono woniri ɗiɗi Lamzo, sécurité hino woodi moƴƴa. Sécurité no woodi ka stade to moƴƴa kelɗuɓe, mais no woodi kadi renfort sécurité woɓɓe goo ɓe tawata organisation on ƴetti kadi fii naɓugol wattoya kadi renfort. Woni o jaman faamu, police on aray. Woni o jaman faamu, parce que eɗen anndi sécurité si wala mbuusi kay ko sécurité haɗa ko enen on. Te eɗen anndi demi-finale e quart de finale fof ko enen on. Mais noon, est-ce que ngal ɗo gonga ɓen ɗo ko tedda paɗen waawa hewtugol ɗo nde ñande? Oui, oui, haray ɓe toon, haray ɓe toon nde ñande. Donc sécurité no timmi tis fii ngon senngo ɗon. Donc alaa problème, haray jama ɓe nooto. Parce que anndi hikka kadi meɗen mari ɗo surprise mo tawata, no prési ɓooyi waɗirani men ɗo, ɗum watta souvent mo ɓe ko wiyeten ɗum. Ka hikkorɗa o, kereyu waɗugol ko wiyetee ko relation, nokku kala ka wonirɗa. Heɓudu relation hakkunde ma e yimɓe leydi ɓe hoɗuduɗa ɓen. Heɓudu relation e yimɓe ɓen ka liggortoɗa toon. Wota wi'u an ko ɓe ɓe yaltuduɗa ka mon parti gooto on tun, an ko ɓen ɗon tun maruduɗa affaire non. Parce que hikka parrain jo waɗa ɗon ka final ɗo. Ko final o. Ko sénégalais jo. Ko sénégalais jo waɗa ko parrain on ko final. Oya ko sénégalais jo, oya ko malien jo. Oya ko malien jo. Donc haray en arto e on tuma e senngo mareɓe ɓen kadi e senngo groupe aji WhatsApp e invité ɓe iwrayɓe ɓe Lagine, habba ɓen ɗo haa Sénégal. Tigi tigi on DJ Lamzo ngol laawol ɗo piiji ɗin fewndo no woni très serré. Ok. Mais noon haray senngo ɓe waɗaɓe parrain, wona waɗaɓe parrain Sénégal on ko honndunge mum ko état o woni walla ko honndunge mum o woni walla ko e oui, oui. Mo tawa e wonɓe ɓen ka état, parce que sa ndaari kanko e waɗaɗo on parrain, baaben makko woni e maire e commune Pikine on. Commune Pikine on. Eyyi, jooni noon hiɗa anndi Pikine kañum e Guédiawaye ko kañum keerdi ɗon. Haray hannde ɗon kamɓe ko nii ɓe waɗi kamɓe ɗon. Ko nokku gootum. Voilà, donc ɗum haray on ɗon ko partenaire jo prési ɓooyi, ɓe yanngodi, hiɓe yanngodude, ɓe golludude kadi bimbi kiikiiɗe. Oɗo explique mo, acceptani mo wonugol parrain on, anndi ɗum ɗon. Wela fii kañum kadi pour waɗugol ɓen ɗon ɗo, kono si relation ji ma ɗi njanɗidi e yimɓe ɓe wonduɗa ɓen, e a heɓay tuwooɓe ano wawɗa, ko non woni fii aduna. Anndi ko ɗum ɗo woli, ko feƴƴi kon si moƴƴi tun, ko arta kon kadi ɓurta e moƴƴugol ko feƴƴi ko. Ka, hannde, hannde enen fof en sikkaano en heɓayno wona ɓen parrain, on parrain jo tedduɗo ɗon annda hoore ma, ko yimɓe leydi. Kono ɓe immi ke ɓe acciti golle maɓɓe, ɓe nanta hay ko wolten kon, kono ɓay tun o wolanii mo, o inni vraiment o accepti, fii wonangol en parrain. Way, ha ndaari ɗum, a tawa hino weltini, parce que ko yanngodal ngal. Tagaaɗo so wondi, wondire tun no moƴƴiri, aduna on juuta o meɗe tun muñagol. Kala ka wonduɗa yimɓe, wondire tun wondugol moƴƴungol, ko haa seeɗa rek. Ettoɗa, souvent ettoɗa no relation ji ma ɗin yaarira hen fof, hara yaariniraali relation on senngo wooto. Tawde mo bee si iwri senngo e programme ji ɗin, oɗo iwri ɗa, mi iwri ɗa, an a iwri ɗa, programme ji ɗin ɓurtay sottude. Ko ɗum waɗi meɗen weltoranii mo moƴƴa e on parti ɗon kañum kadi hikka. Voilà, haray ko noon yarata, on nodde men ko 78 107 82 38, 78 107 82 38, noddo men en direct. Hannde hiɗon anndi ko Lagine, Lagine koko men, Kundakar koko men, Lagine dal accala e gooto koko men. Haray en anndutu le 27 final waɗoowo stade Guédiawaye, ɗum ko stade Ndiarème ɓeynata Guédiawaye. Sa hewti ko DER taw ƴettuɗa on, a yoɓi ɗo 500, ngal naɓete haa hewta ko dernier magal ko ngal jippinta yimɓe ɓen fof. A ƴetti ɗon taxi moto walla kala mo inɗa ɗo yo naɓe, a hewte ɗon, ara taƴa billet ma, naata, haray na ya hulu, hay fus. Ok, gara lammi, mi ara kadi wallu billet ji ɗin ko honno? Buy kadi no lanndade walla billet ji ɗin ko jelu, walla won ndoƴi ɗin ko honno? Ko non woniri. Walla kadi on faala men acca haa men assuré. Non, ko non woniri, a lanndike lanndal marungal importance, mais a anndi organisation no mari toujours dernière réunion. Ɓe mari dernière réunion avant le final. On dernière réunion ɗon, mo waawi wonde jeudi, mo waawi wonde vendredi. Hara kadi e hoɓɓe ɓen fof waawi hewtugol, sabu fewndo occupation no jaggi men moƴƴa, men tanjini haray no fanɗi. Ka senngo biyeeji ɗon, ko dernier réunion amen on, ko ɗon men qualifiata fii biyeeji ɗin, haray ko jelu, ko ɗum haɗata mi wata haalugol ɗo. Ok. Haray on nani, inchallahu, bakke na kamɓe tun woni e mum, mais non, woode après ko ɓe lance, ɓe haalna jama on. Haɗa na fii men waɗi ko yette baɓɓen ko, mais yaa men naɓa ɗon 500 francs, men inna men naatay. Hoye. Na ɗum noon de, sa yahay noon, marché man naɓor dal mbuɗi anɗa hoore ma ko yonta jif ma on. Sa hewti, a naatay. Kadi noon, na bu inde no woɗɗi, ɗo woɗɗa hay seeɗa. Guédiawaye, enen fof ɗen anndi Guédiawaye ko tout près. Hannde, hannde, jooma hunnduko, walla jooma koyngal majjata e nokku ɗo. Ko saare ɗo, surtout ma noon, enen, surtout ma noon Sénégal ɗo. A lanto ɓen, honto kaarijo woni, ɓe innama mo ngi fee. Premier la dëkk walla deuxième la dëkk. A faami? Hiɗon anndi ko nokku goɗɗo yahata ɓe innama, e kaarijo on to ɓe yaha haa se landuɗa, yaha haa se landuɗa. Mais ɗum Sénégal ɗo ɗum alaa ɗon. Kamɓe sa ari correctement ɓe intama ko ɗo. Kaarijo hoɗi. A faami? Ɓe innama konko ndaara si woni mo toon. Ok, Prési Boy, hannde, hannde hiɗon anndi kermesse no ɗuuɗi, kermesse no yaaji, e ko honno fii programme on hannde, e programme on fii le 27 on, parce que le 27 duwaaka yombugol. A faami? Woodi invité aɓe ɓe annda hoore ma ko artiiɓe yo ɓe Guinée ara, walla ko artiiɓe wonɓe ɗo ɓen tun, walla ko honno affaire ji yaata toon? Oui, DJ Lamzo, a lanndike kadi. Parce que hiɗa anndi an, hiɗa joti studio. Way, way. Ok, waaw. Non, si ko non woniri. Min faalano addude artiste ɓe hikkoranɓe senngo ka men to Lagine. Kono noon ɓay men tawi hannde fayda artiste ɓe ɗuuɗuɓe men senngo hikkoranɓe en ton e Lagine. Fayda ɓurɓe ɓen ko Dakar ɗo woni. Fay ko ngonno toon ɗo. Ɗuuɗuɓe ɗo. Big Hero no toon, Big Hero no toon, hiɗa anndi oɗon, c'est extraordinaire. Way, way. Kono noon ko paykun Kundara mi yiɗuno ara kono. Anndi ɓay école ji ɗin o janngay ɗi udditii kadi himo hikkora en ton e Labe. Anndi e wanno toon kadi tournoi moolanaɗo mo Dumbuya noddutu noon. Tawi hiɓe hikkorani en toon, Allah waɗi kadi final waɗano. Ko enen Kundara gañi. Kundara gañi, on ɗon kuppu kadi. Eyo, ɗum noon kadi haray hiɓe o welo welo taw ko ɗum hatta waawa hettaade. Kono artiste ɓe hikkoranɓe en senngo Dakar ga ɓe ka men toon men, haray men inviti ɗuuɗuɓe, men alaa haalude ɗo ɗen. So haali bakke on faljay. Eyo, men inviti toon ɗen ɗuuɗuɓe e toon ɗen haray e wallu programme on. E haray no woodi ko ɓeytata toon seeɗa. E ɗo wallu jama on. Ɗuuɗuɓe noddala inna e Prési Boy. E onon on accii ɗi terenji ga fof on naɓii ɗo haa Guédiawaye toon no woɗɗi. Min ni pourtant hay si ko Diamniadio no woɗɗa. Woɗɗa, e. Kadi e waaway anndutude nde nokkuure ka wonɗen ɗo. Neɗɗo noon kala ka wonɗa, ko ɗon jeyaɗa. Ko ɗon jeyaɗa kay. Kono noon, e no ari seedi. No ari seedi, ko min jeyi, e ko menen jeyi na gootum. Ɗum en foti ɗum noon anndude. Min etike ɗo haa fii heɓugol ɗo terrain. Ɓay ɗen anndi enen ko ɓurno kon ko stade ɗo wonno e waɗde. Kono hikka e maana ko Sénégal fokkintini ɗo kon terrain, e stade ji ɗi fof hiɓe fewnutude ɗi. Ko ɗum waɗi terrain ji ɗi nini no metti heɓude. Ukkondiri kadi e nawetaan Sénégal on ɗon. E terrain ji no metti heɓude moƴƴa. Mo annda noon o annda. Kono e menen wonɓe ka terrain ɓen, wonɓe dogude fii mum ɓen, enen hiɗen anndi ko ɗum naɓi men haa toon. Ko mi waata noon haray toraade jama on, e wata ɓe ndaaru ko woɗɗi ko, yo ɓe ndaaru men menen. Yo ɓe nooto. Yo ɓe nooto, ko journée gooto bonnantaama hay fus. A faami? Yo jama o nooto rek. Ko noon saa'i o woni, mboddi ko kondi tawru maa kon, luubortaande. E haray mi ɓeyta kadi wallu ka côté parrain ɗen. Parrain. Ko ɗum waɗi neɗɗo kala neɗɗo, kala ka wowɗa wonde, e wondu e jama on. Wallahi, wallahi. Yaada e jama on. Wallahi. Waasiri needi hay fus ko fajata ala. Hollirgol no jogii hay fus ko fajata ala. Wallahi, wallahi. E kala ka wonɗa wonde e yimɓe ɓen, respect e teddungal, waɗa ko duwaɗa waɗde kon, ko heddi kon acca e juuɗe Allah. So tawi hannde min heɓi ɗo parrain ɓe ɗiɗo, oya ko Sénégalais jo, oya ko Malien jo. Ko honɗum addi ɗum? An min ko mi moɗɗo Lagine, Termese, mi ari Dakar ɗo. Oya iwroy Bamako, ari ɗo. Min tawi o olofuujo ɗo. Jooni menen tato min naɓidi haa woni hannde sa tawi meɗen jooɗi, meɗe waɗa réunion pour golle amen, aynay menen fof ko men Sénégalais. Wallahi. Ko sabu honɗum waɗi ɗum? E ko ɓerɗe ɗen. Ɓerɗe ɗen, e wondigal moƴƴungal ngal. Ko wondugal moƴƴungal ngal. Haray kala ka wonɗa, respectu ɗon, Jogoɗaa ɗon, ne'oɗaa ɗon, wakkiloɗaa ɗon. Ko ɗum ɗon mo wata ɓeydude hedde ɗon ni. A faami? Haray mo bee ka hikkori ɗon, yo anndu ko ɗum ɗo woni waɗde ɗon, ko ɗum woniri ɗon. Tawi hay gooto heebu goɗɗo. Aduna welaa fii on sait jamais. Wallahi, wallahi. A faami? Haray noon jamaa on, e taɓe hula e fof. Hedde ma kadi, wanno enen ɗuuɗuɓe men, si innama police no naɓa toon, tedda paɗe. Ah, tedda paɗe. A taññay ɗo reedu. Non, ɗum ɗon nanduɓe ɗo Lamine Touré, Djiby Kafello en, hay ɓe yawoyta. Ko sécurité ko honɗum wona attirede tedda paɗe. Merci. A anndi si tawi a laɓɓinanaali jamaa on, o faamata. A faami? Eyi, ko ɗum taki si wiyee sécurité no naɓeede ko fii si goɗɗo fuɗɗike ma jattude, ko yo ɓen ɗo wallito ma. Si goɗɗo faalaama ma yeeyde doole ma, tun ɓayde ngannde hannde ko fii kumma kun piyata ma, ko fii kumma kun warata ma. Wallahi, wallahi. Si tawi goɗɗo fuɗɗike ma jattude, ɓen ɗo wallito ma. Si goɗɗo faalaama ma waɗde ko wanaa laawol, menen men ronki, ɓen ɗo ronkata. Ko sabu ɗum ɗo woni addude tedda paɗen. Wanaa yanugol tun buuna yimɓe ɓe. Buuna yimɓe, walla menen kala mo men noddi ɗo nooti, kala ŋaasaaɗo ɗon, ko menen ŋaasa. Wallahi. Sigo ko ƴiiƴam pullo ŋaasa. Walla ko menen nodditi so ŋaasa. Ayi, haray ɗum ɗon mi wata wiya haalande jamaa. Ok, ok. Haray on nani ko tedda paɗe noddira, comme exemple ko police noddirta, wonaa ni ko nanngugol mo mum, wonaa nanngugol piya walla yenna. Sabu no ko sabu sécurisugol yimɓe ɓen, surtout ma ɓe yaltoɓe ko yaasi hada taw hino jogii téléphone ji, no faala ƴettugol taxi hoota, walla annda hoore ma, e gooto hiɗata gooto mum, ko sabu on no, hiɗen anndi enen, c'est ko fottude wo hiɗen anndi. Ko sabu ɗum ɗon affaire on addirta, wonaa fii ɗum ɗo. Haray, Grand Lamine, mi arta ko honno ballon o yahata, ko no woodi troisième place, walla no woodi ko hombo mo joɗa troisième place on, walla ko hombo joɗa finale on? Eyyi, ko non woniri, haray hino woodi troisième place. Ko équipe nayi, pour l'instant woni ko heddi ka tournoi association ressortissant Termesse ɗo. Woni homɓe, homɓe? Haray ɗin équipe aji nayi ko équipe wona joyeɓe troisième place ɓen à partir de 14 heures 0 minute, nayo faw seconde. 14 heures, non kadi wolay précisé. Parce que invité ɓen hino heewi, haray programme ji ɗin fof no ɗumanni. Jooni noon ko ɓe équipe aji ɗin ara, ɓe nooto law, ɓe joua law, ɓa haray discours ji goɗɗi goo kadi hino woodi. Fii avancingol piiji men ɗin. Haray 14 heures 0 minute, ko haani jougol troisième place on, ko hakkunde ASC Nandumba e ASC Lambangol. Ko ɓen haani joude première heure, 14 heures 0 minute. Final ngal? Final ngal 16 heures 0 minute, ko haani jougol ko ASC Gingan, ASC Kubiya, ma enen ASC Kubiya, ASC Gingan, ko ɓen ɗon haani jougol. Woni deuxième. Haray noon, DJ Lamzo, o anndi ɗo ni saare nden no memmini moƴƴa pour o final ɗon. Anndi o final ɗo, ko final mo anndanɗaa hoore ma kadi. Ko gaɗa e gaani walla ko nokku nokku no waawi wonirde noon, parce que sa inni ɗo ko Kubiya e Gingan, a wiyay tun sitta sa wi'u kisa Termesse e Gingan, ko ɗon ɓuri. Termesse e Gingan quoi. Voilà, haray ko ɓen ɗo woni ko ene joude. Menen noon tout simplement ko men membre de organisateur, men alaa toon équipe. Hay équipe aji jeyaaɗi ka amen, ka men jeyaa ɗon, ɓe jooɗinoke neeɓi. Menen ko maapini men ɗo, ko organisation on no yaarira no haaniri. Nodda ɓen ara nootoro no men noddiri ɓe noon, hara men gaccondiraali hay e gooto. Hay gooto wata immorde ɗo e montingol tension fii ballon. Fii inna oɗo ko to hoɗi, oɗo ko ɗo hoɗi. Voilà, hakkunde sous-préfecture ji ɗin ɗiɗi, sous-préfecture ji ɗin ɗiɗi, souvent sa nani la yewta, mi inna e Termesse no woni e carrefour. Ko waɗi on carrefour ko fii kala Mali no hikkori o partir to, Mali ko préfecture. Touba noon, ko ɓen ɓuri bakkondirgol e Termesse ɓe keeri. Touba no woni sous-préfecture laamaaɗo ka préfecture Mali. Préfecture Mali. Termesse no woni sous-préfecture laamaaɗo ka préfecture Koundara. Gingan ko sous-préfecture comme Termesse, hiɓe laamaa ka préfecture Koundara. Hiɗa anndi ɓee ɗo hannde e janngo wata ɓe senndude. Haray ko ɗum waɗi hakkunde Gaawal e Koundara e Mali. Ɗiɗo sous-préfecture ji, e ɗiɗo préfecture ji tati, ɓee ɗo ko neene gooto, baaba gooto. Ɓe waawataa haɓugol fii affaire ballon. Sa immike ɗo a yahi, yahu ko naɓu ma ko yahu, respecta kadi ko tawɗa no waɗa toon kon. Organisation on ko ɓe ƴetti engagement fii mum kon, respecte ɗum, wata immo yaada inna an ko sariya hoore ma. Inna ko sariya walla oɗo no hoɗi to, oɗo no hoɗi to. Innugol oɗo, ɓee ɗo ko ni, ɓee ɗo ko ni. Hannde e janngo menen santa men, meɗen ɗo ka Union Termesse International ɗo. Ton ɓe Touba no ton, ɓe Gingan no ton, ɓe Termesse no ton. Te ko waɗa ko Termesse International. Kala ndema ni ko men jokkiti ɗo, même président fédération Gingan on, frère Sara Julde Kaba. Sara Julde Kaba. Kala ko men memmini ɗo e piiji ɗin, o daroto wakkilo, ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, kanko frère Yaya Pungar, ko yimɓe ɓe tawata, yimɓe yiɗuɓe jokkere en ɗan quoi. Depuis frère Yaya Pungare nde ɓe wonno depuis Angola. Depuis Angola. Union Termes International on, depuis ko ɓe woni Luanda hano ɓe artirni, ko menen maɓɓe wondi bimbi e kikiɗe. Fii o ballon ɗo, ɓe annda ɓen, il faut ɓe annda. Ko ɓe woni ɗo yewtirde, ko fii ɓen ɓe annda, parce que buy yahay ɗo yaada e tension ji. Yaada e tension ji, fonda haray menen ko men jananɓe, ma fonda haray men hiɗaaɓe. Sa yiɗa goɗɗo, a innatamo aru golliden. Sa hiɗa goɗɗo, a terto mo tranquille, jokka haaju ma. Parce que rowani, min waɗi 12 équipes, kono ko neuf district laamateeri Termese ndin tun min nodduno. Pourquoi hikka ko hollugol ɗo, menen e maɓɓe hannde e janngo senta men. Haray kala yahoowo ton, yo yaadu e respect e teddungal. E needi. Ko ɗum ɗon min waawi ɓeydugol ngol senngo ɗo, DJ Lamzo. Ok. Haray ɓe nani ko Pular o woli. Ko noon Pular ɗon, yo jama on anndu. Na inndugol fii oɗo ko to hoɗi, oɗo ko to hoɗi. Huunde fof ko huunde waɗiri. Sa ari ton, a daali gere, gere tawataama. A daali problème, problème tawataama. Te ko ɓe hiɗi le, ka yaw e jam, arta e jam. Sa yi ɓe ƴetti sécurité, ɓe inni yo sécurise, sabu ɗum, sabu yo jam heɓo. Haray ko noon yahata. Haray way président boy mi arta, so no woodi après woodi ko mi ƴettuma lanndagol ma, waawa woodugol, so woodi kadi woodi ko mi accita ma, waawa wayntagol. Oui, DJ Lamzo. Ok, min so no woodi ko mi yejjiti fii lanndagol on, hara ko mi lanndaaki on, mi accita on wolo on. So no woodi ko woodi kadi ko yejjitaali, waɗi mi accita on, waawa wayntagol. Ok, haray pour toujours ɗo kay, ɗo ko haa ɗo. Ɗo ko mi waata wiide ɗo ɗen ko mi waata ɓeytude ɗo jooni. Kono no Lamine Touré yewtiri ni, e haray menen ko men membre. Menen men na men entraîneur, na men joueur. Men ala équipe. Menen meɗen fondindini fow. Fop no fotana men. E woɓɓe goo non gon ko ɓe nata kon affaire responsable, c'est pas facile. C'est pas facile kay. Yombata kono non, si a andi place ma on ka wonɗa ɗon, e a waaway wondude e jama on fow. Wongol yeeso, a waaway muññaade moƴƴa, waawa ɓernde ma nde moƴƴa. Ko wuli, a anndata ko ɓuuɓi, a anndata a fonnay. Kala yahoowo to yo anndu haray menen, e kala ko on tigi heɓoyi, woni ko moƴƴere, woni ko bonde, haray wata o sikku haray ko e amen. Ɓay woɓɓe ɓe sikkay kala ko waɗi ton ko boni, haray ko immorde e amen, wonaa immorde e amen. Kala menen si ko sago amen, si men noddi yimɓe, ɓe nootike ko ɓe ara e jam, ɓe hoota e jam. Mi yelanake hay gooto ŋaaseede to, mi yenna hay gooto yenneede to. Wallahi, wallahi. Hara jama fof no habbita, inchallahu, e dimanche terrain Njaren. Ko ɗuuɗi no programme Guédiawaye. Kono fof Guédiawaye, kono fof wawataake haaleede ɗo. Ɗum ɗon ko surprise, haa ɓe yaha ɓe tawa men, si Allah jaɓi. Ok, alaa problème. Haray on nani ko président boy woli kon, dimanche, terrain Njaren woni terrain woni ɗon Guédiawaye, stade Njaren, Guédiawaye, haray fof noddita toon le 27 on dimanche ɗo. Way Grand Lamine, mi arta, balaɗa waynto, woodi ande mo ɗon invité ɓe andawal maɓɓe iwi Guinée, ɓe hewti ɗo. Est-ce que ɓe ɗon ɓe heɓi, on heɓani ɓe ko ɓe wona? Way, way, a anndi a waawata déplace de autorité jo mo tawata iway ɗo hakkunde leydi e leydi. O ara ɗo tawa hara ɗa weltindi. Donc fewndo ni wano Sellu Kewere, Saliou Yanguke. Hara ɓe jooɗaaki hay e seeɗa. Jooɗaaki e seeɗa. Souvent journée on fof a taway ko ɗum ɗon ɓe woni e dogude. Kono ko ɓe woni kon dogude, ko e innde ko ɓe anndanda hoore ma, ko menen fof ɓe woni e dogande. Parce que haray ko menen kadi immini ɓe ko ɓe woni kon dogude. Ko fii ɗin ɗon piiji fof haray mesure min ƴetti eɓɓoore fii ɗum ɗon fof, ɓen ɗon kadi wawata ɗo wonde. Min inviti ɗo heewɓe toon. Haray ɓen ɗon fof kadi si ɓe ari, so a yi tun min ƴetti engagement invitugol ɓe ko tanƴinagol kadi, si ɓe ari ɓe waaway heɓude ka ɓe wona haa ɓe waawa ruttaade. Haray ɗum ɗon alaa problème. Haray noon kadi hiɗen mari maarenɓe ɓe anndanɗaa hoore ma. Ɓe tawata ɓen ɗon ko sugu ɓen ɗon kadi ɗaɓɓete maaren, so a heɓii kadi haaju, haa hewtiri ni, haray ko sugu ɓen ɗo wona ko wona e ɗaɓɓiteede. Haray ngol laawol ɗo, maarenɓe ɓen, maarenjo goo ko Kadiatou Diallo. Kadiatou Diallo. Guédiawaye. Guédiawaye. Mamour Dio ka UFDG. Mamour Dio ko UFDG. Haray on ɗon noon ko mo Termese. Ko mo Termese. Maarenjo hetti ɗon ko Aissatou Diallo. On ɗon kañum kadi ko jeyaaɗo Gingan. Gingan. Haray ko ɓeyngu Ceerno Saydu Kalifuuru. Ceerno Saydu noon haray ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, ɓe wondi e makko ɗo. Ko neɗɗo hiɗuɗo jokkere enɗan, ko ɓeyngu makko woni maarenjo goɗɗo goo kadi. Comme ɗo yo jama on anndu ɗo, mi ko palma, jama on anndu Gingan. Heɓi maaren heɓike toon. Ga kadi maaren ko fii yo ɓe anndu ko neene gooto baaba gooto. Ko ɗum waɗi, so a yii men warri noon situation o, ɗum ɗon fof ko hollugol jama on hannde e janngo senndataa en. Ɗa anndi men manka relation ji nokku goo fii ɗum, mais nde ɗa diwa yaha e nokku goo ma yaha e janamɓe woɓɓe goo, yiltito e yimɓe ma ɓen, waawa yaadugol e ɓen ɗon. Haray Aissatou ɓeyngu Ceerno Saydu Kalefour. On ɗon ko maarenjo goo ka événement ton ka final nde ñande. On ɗon le ko ka laamateeri Ginga woni ka maɓɓe. Kajjatu Oɗa, membre jo ka UFDG, haray kan kadi ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, neɗɗo kelɗuɗo, senngo ka ɓe hikkori ton, gila ndema e Caaroy ɗo haa Benna Barak, haray kamɓe kadi on parti ton, himo woni membre jo mo tawata ko neɗɗo kelɗuɗo. E haray kanko kadi ka laamateeri Termese woni ko jeyaa, kanko e moodi makko fof. Oɗa kañum kadi e moodi mum ko ka laamateeri Gingan woni ka maɓɓe, haray ko ɓen ɗon woni ko waɗa maarenɓe ɓen. Donc, hedde ka Dolokoy arteten seeɗa. A lanndike ɗo lanndal naanen buy kadi no noddude ɗo chaque jour. A anndi, neeɓi ko men yaltini Lacoste ji ɗin e ɗi kappi ji ɗo. Mais buy kadi waɗa neeru neeru seeɗa seeɗa. Jooni noon affaire on yehi haa ɓattitike ɗo. Miniti kala miniti ko noddugol o ɗo, ko honno? Noddugol lan ɗo nodda ɓee to fii Lacoste ji ɗin jooni. Haray hannde ni kadi hannde men programme ɗo heewɗi ɗi naadaama, hawnaaki kadi waawa yaltugol janngo. Kala ndema ni sokolɗo haa jooni, si ko numéro ma on o noddi, mo waawi henndaade. Si ko numéro Prési Boy on o noddi, mo waawi henndaade. Si ko numéro an o noddi, mo waawi henndaade. Si ko numéro Sellu e Sali on, ɗin ɗo fof majji. Kala ndema ni mo Termese, juste mo ɓe noddi o. Parce que a waawi nodde ɗo goɗɗo, hay so bokka ka organisation, inna yo on tigi jonne numéro wonɗo ka organisation. District kala no mari représentant ɓe ɗiɗo ma tato ka groupe ton. Wonɓe ton. Comme ça veut dire, hoɗo kala no mari wonɓe e nder organisation. Ɗum ɗo, ayo, ayo, eyi, sa noddi ɓen ɗon tun, ɓen ɗon haray hiɓe faami ko honto fii mum woni ko faandi. Kono noon haa jooni ko moƴƴinanoo kon lanni, ɗo haa Lagine kadi no woodi wonɓe commandaaɗe. Ko moƴƴinanoo kon lanni, kono nattinaama kadi fii goɗɗi goo. Haray ngon senngo ɗon, wata jamaa on hulu. Haray hedde ka arooɓe ɓen, mesure ji ɗin fof hino ƴetta. Mawɓe Termese ɓen, hiɗa anndi an tigi rowani ko deban ma yihuɗa ka otooje ɗen arani ɓe ɗon e Medina ɗo, ka Kaw Ali ɗo. Haray hannde rek ko menen e kaw mawɓe ñallidi. Vraiment, sage ɓe Termese ɓen fof, ko kaw mawɓe woni ko jonna lettre invitation maɓɓe on. Haray ɗum ɗo wona ko fijindaaru, mais si yehi haa hewti ka final ɗo, haray no hatonjini yimɓe ɓen fof, mawɓe ɓen fof e sewɓe ɓen fof yo fottu ton ɓayna piiro ni. Yahugol kadi hay ɗum autorité yimɓe men iway kadi ka men ton ara pour waawugol argol ɗon présenta ɓe hiida e maɓɓe, parce que ko jokkere enɗan nden tun kadi woni ko gaynta. Yo jama on anndu jokkere enɗan nden no mari doole, jokkere enɗan nden wonani ko ballon tun. Voilà. No woni wona neme ñanden, woodi annda hoore ma woɓɓe no toraade ballal no nawni, on immike, on wallitike on tigi, ɗum ɗon ko ley woni, vraiment ko ɗum ɗon okkata ɗum ɗon doole. Fii min mi jeyaama Termese hannde mi heɓi nawnaare walla mi heɓi goɗɗum, mi noddi, a wallitee lan, on ƴetti on wallitike lan. Janngo, janngo, ɓe on famille ɗo fof, kala ko immi ɗo, ɓe immoto, ɓe yaha ɓe soutenir affaire o. Haray kadi innaaka groupe on kañum, ko fii ballon tun walla ko fii ɗum. Kala annda hoore ma, no woodi côté ballal, no woodi kadi côté annda hoore ma, kala ko sokoɗɗa e mum, ɓe waawa immugol ɓe darano ma. Kala Lamine, a waawi wolgo numéro ma téléphone on, haray min accita ma. DJ Lamzo, ɗo en accutude lan, en accita lan taw, haalan patron ma en gaynaali taw. Parce que no woodi yimɓe ɓe men wondi ka organisation, wonuɓe dogude bimbi e kiikiiɗe, il faut ɓen men yewta fii maɓɓe, ɓe annda kadi menen e maɓɓe ko men huunde wootere. Men ari ɗo menen ɗo ɗiɗo. Kono no wayi ko kamɓe toon fof ari ɗo. E haray no, Termese no mi innirma no woni ka hakkundeere. Woni ka hakkundeere. Hiɓe inviti jama Mali on fof. Mali on. Mali, sous-préfecture ji Mali ɗin fof haa hewtoy ka préfecture maɓɓe ton. Haray hiɓe invita. Parce que hakkunde amen menen e Mali, hay huunde alaa hakkunde amen, ko men huunde wootere. Hiɓe invita ɓe fof maɓɓe. Ɓe Gaawal ɓen, ka Hasanatu Gaawal en. Hasanatu Gaawal en. Haray kamɓe ɗon haa Kunsitel. Kunsitel. Gaawal ka koni, no ɓe foti noon, laamateeri Gaawal ni fof hiɓe invita e o final Termese ɗo le 27 octobre, dimanche aroowo ɗo on ka stade Njaarem Guédiawaye. Sénégal, a anndi Termese, kamɓe Sénégal hiɓe waɗi frontière. No mi hollirma noon, Salemata. Gila ndema Salemata ɗon, haa hewti Kewoy, Dakateli, ɗon haa memoya Keedugu. Haray kamɓe kadi ɓe fof maɓɓe hiɓe habba yo ɓe ar kadi Aliou Confiance iwday toon e délégation molanaaɗo Salemata o waawa hewtude ɗo. Yo ɓe ar ɓe ndaara ngol laawol ɗo kadi ko honɗum e programme e men waɗi. Ka organisation toon, meɗen weltanii ɓe, meɗen encourage fof kadi mo bee kadi ka hikkorii ɗon yo wakkilo. Président fédération on, président Ɓooy, vice président makko on ko Mister Jakaria o. Mister Jakaria. On ɗon ka district Hamdallahi o jeyaa. Min salminii jama Hamdallahi on fof, meɗen noddi ɓe. Ka district Kubiya. Kubiya woni jouude o final ɗo. Haray taw kadi ko bee men weltano Jayla Boobo, parce que o waɗanii men kadi surprise molanaaɗo. Jayla. Ɗum ɗon, mi wolay devant, o waɗani men surprise, o faalno ɓawntugol, min ni mo no. Sa wallitike men, jaraanɗa suuɗa, il faut kadi men holla jama on a wallitike men. Wallahi. Jama on duwanoma, ka groupe sport kadi, jama on fof duwanike mo. Yo Allah jaɓu sadaka o yottinani o. Amin, amin, amin. Termesen hino njandi. Kono butikiyeɓe no heewi ɗo. No heewi ɗo. Wonɓe ɓen gollude golleeji goɗɗi goo no heewi ɗo. Kono kanko tun waawi yahude addoya cartonji boisson. Boisson e jus-ji. O jus, cartonji jus-ji o adda, ɗi udditaaka. Boisson. O tega, o inna men haray ɗiɗo ko yo wallito fii hoɓɓe. Ede ta ndaari Termesen ko fof buy ko yewɓe bitikaaji kono hay mais butikeejo kala hannde hara ko sachet ndiyan gooto peto waɗi ma butelum gootum. Ndiyan ɗan ɗan heddoto. Ɗan heddoto. Mais kanko, ka yiɗa, aduna ɗo ko yiɗa ko calcul, e hakkil, e yurmeende, e yaajugol ɓernde. Sa yaaji noon ɓernde, piiji ma ɗin fof ko beetun ɗi sotta. Haray meɗen weltaniimo e on parti ɗon. Wallahi. A faami? Donc haray ka district Hidal, président fédération maɓɓe on ko Jambo e Fatia, partenaire ma. Jambo e Fatia. Haray kala ka o waawi hikkorde. Kanko e porte-parole amen on, BM Diallo Moutar. BM Diallo. Men salmini district Hidal on sabu maɓɓe. Kala ka ɓe waawi wonirde district Hidal on ka ɓe woniri wo, haray hiɓe invita. District Nandumba on, Sadou Nandumba, e Mister Abdoul Qadir Nandumba, Ibrahima Nandumba depuis Thiès. Depuis Thiès. Men inviti ɓe Nandumba ɓen fof, jama Nandumba o kala ka ɓe woniri sabu ɓen ɗon ko ɓe woni ka organisation ton. Kubiya ko ɗo wonnoɗen naane, ɗa anndi ko kamɓe e Ginga woni jouer ngal final ɗo. Toujours mi haalay, Kubiya ko district tawaaɗo e districtji ɓurɗi ɗi njanɗugol Termese. Ko waɗi si mi inni ɗum no woodi districtji tati, ɗin ɗo fof ko Kubiya toon ɗi laamano, si ɗi yalti noon jooni ɗi wonani hoore majji. Même ley konen kam jeyaa ɗon ko Kubiya laamorano. Lambangol aussi ko toon, Koosi ko toon, ɗee ɗo fof noon on tuma yalti. Ko ɗum waɗi a faamay ko district ɓurɗo njanɗugol e districtji ɗin. Ko ɓen kadi noon woni ko yahi ɗo ka final ɗo. Haray Ibrahima Sori Kubiya, Samba Juma, Mister Lamarana Sinthiou. Men salmini jama district Kubiya on fop, ɓe Sinthiou, ɓe Kewere, ɓe Ley Fello ɗon, ɓe Duɓɓel, surtout partenaire o wontirɓe ɓen Gabon, Franceville haa Libreville, wonirɓe ɓen Angola, Luanda, bayruuji ɗin fof, bayru Kamama, bayru Talatona, Viana, ɓe fop maɓɓe ɗon haa ka province Lukapa, Londa Nord, ɓe fop meɗen habbiiɓe ngol laawol ɗo. Wonirɓe ɓen Congo Brazzaville, ka capitale ɗon haa ka département Pointe-Noire, ɓe fop ɓe habba ɗo ngol laawol ɗo, président Union Termese International on. Hiɓe toon. Wontirɓe ɓen Kundara, commerçant ɓen fof, oncle Mamadou Kosé en, frère Wuri Nandumba en, frère Wuri Sinthiou en, frère Samba Mbangue, les grands commerçants de Termese. Alaji Moutarou Balde en. Ɓe fop maɓɓe, DJ Lamzo, hiɓe habba ngol laawol ɗo. Sonnaaɓe Termese ɓen, ɓe Salemata ɓen, ɓe fop maɓɓe, sonnaaɓe Kundara ɓen, ɓe Gaawal ɓen. E Binta Mané, mi annda ko Binta Mané. Binta Mané ko wonno maare ngon, hiɗa anndi programme molanaaɗo kadi, no woodi ko artoyten e programmeji ɗin fii DJ Lamzo e sengo retour on Lagine ton. En aroya on parti ɗon. Kono, haray ka membre de organisation ɗo, ley konen ka mi jeyaa ɗon, Mohamed Baylo Sy en, fii San Amadou Wuri Sy en, district ley konen on, ɓe fop maɓɓe ɓe jarnaama à cause de président fédération maɓɓe on, Ablaye Peete, Abdoul Qadir ley konen. Ka district Botomeli, Mister Mamma Tamuda, en salminii mo. Haray ka artisiiɓe wonɗen e hombirde. Artiiɓe. E Prési Ɓoy no holliri non naane ko non woniri. Kono en haalta fof, kono ko bee wowlen seeɗa. No woodi artisiiɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, bimbi e kiikiiɗe ɓe darii ɗo ɓe waɗande men publicitéji, comme tawa hara ɓen ɗon men waawataa ɓe yoɓude. Haray ko ɓen ɗon, ko bee men linta ɓe ɗo. Kanko Zé Mali. Zé Mali. E L'homme de Paris. E Petit Bari Junior. Petit Bari Junior. Yasmoni, l'enfant de Koubia. Yasmoni. Donc haray kamɓe ɗo fof ko ɓe artiste ɓe invitaaɓe ka final Termese ɗo. Haray piiji ɗin fof no toon, ko kamɓe kadi e DJ Lamzo wondi e programmeji ɗin. Haray Prési Ɓoy ka fédération. E organisation on, président organisation on ko Boubacar Kosi. Boubacar Kosi. Donc haray kamɓe ɗo hiɓe salmina, hiɓe ƴetti kadi eɓɓoreeji ɗin fof fii no piiji ɗin sottira. Haray DJ Lamzo, men salmini communauté guinéen ɓen fof. Ɓay nayo men tardu ɗo kadi haa ɓurta. Communauté guinéen ɓen kala ka ɓe waawi wonirde ka leydi Dakar ɗo. Ɗo haa Mbour, haa Thiès. Wonɓe ɗo haa Sinthiou Malem. Men salmini ɗon kañum kadi e Halimatu. Depuis Dalifort. Men salmini Hajiratu ɗon. Men salmini Hasatu. Men salmini kamɓe sonnaaɓe wonɓe ɓen ka groupe Patient e prési maɓɓe on. Meɗen weltaniiɓe ko seeɗa alaa e mum. Prési Ɓoy no inviti ɓe, haray yo ɓe fof maɓɓe ɓe aru ka final Termese le 27 octobre 2024. E dimanche arowo à partir de 10 heures 0 minute, haray fof no habba. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Haray on nani ko Grand Lamine woni kon, haray fof noddita, inchallah, dimanche arowo le 27. Dimanche arooɗo ɗo. Haray noon kadi, mi anndi tan kadi le 27, mari soirée molnaaɗo waɗoowo Ñaañi Night Club. Ɗum ɗon ko menen okki ɗum ɗon gratuit, aɗa jam on nooto toon. Inchallah, le 27, ɗum ko DJ Lamzo, haray no nodditaa fof. Lamine. Woy, aɗa ɗon hamma tan de. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci.